parfois ala yen mo ganduda sooda jawdi 1 million jawdi 1 million yiyam jawdi 500 000 yiyam jawdi 300 000 yiyam taw ɗi jawdi fottimmani layya mbaɗiri noon tan ko pour tan ha wiya tan kaari jawdi mum ndi ko 1 million walla kaari jawdi mum ndi ala wawi waɗɗade hen tawa timmani layya cikka noon an noon hankadi a layyima tawa timmani jawdi ne wawi jawdi ujunnaji taw timmi layya ko tagui wiide noon jawdi ndi laaɓi sala layyo Allah sorma ala layyo yo taw ko jawdi lamdi certe taw wona jawdi faaro hande ko heewi meɗen ɗo ko layyi to ɗo ko heewi meɗen ko jawdi faaro jawdi soɓe 500 000 300 000 taw so tawi tan hay tawi ni ene wawi wonde ni taw ko jawdi lamdi kono tawi ko jawdi lamdi kadi ala yiiɗi hen baraji an jawdi 1 million jawdi 500 000 ene adda hen jawdi sappo walla adda hen jawdi 5 mbaɗoya ɗum sibal taw hay goto tinani sibu ɗum ñande layyiɗa fof ma yimo layyay hono ma mo layyay ñande layyiɗa ma yi hono ma mo layyay kono an jurum ala e ma kadi a miijahe kadi mi layyima hande wonmo layyay walla moɗon tellima matuɗu wonɓe tellinani an hunde fof ko ya waɗ ɗum tan yo yimɓe yo jiiye walla yimɓe yo mbi an ka bawɗo wawi tan ko Allah kadi andu kadi wonɓe ganduɗa wallay ala jogui kono taw ƴeewani jawdi ma ndi ɓen koye ndimagu men ha jon ko hen keddi te min jaaɗum tan koɓe ganduɗa ene ndimɗi sa woni dimo hoorema a tellini guite maɗe a andi min ko ɗo Allah fayim hande an jottoro tan ma moƴƴoy jottoro tan an ma moƴƴoy sibu ɗum ndeysanam jofuɓe ne mbiya yonu dawdu gaaw kala ko mbiɗa ma moƴƴi fof ma moƴƴoy artir guite ma tan gartira hakkille ma gartira kadi hakkille e hoore ma gartira koyngal ma gartira guite ma si ɗum gonɗen koye aduna mo ganduɗa sa artirani hakkille e hoore ma tan ma woto ganduɗa ko fewani parfois ala saaha hoore ma sibabude ñamalɗe pawɗa e hoore ma si ɗum so tawi a ñamlima ha teddi te alana ɗum dalilu wonti han an so tawi ka dawannoɗo 8 heures poɗɗa yaltude walla 7 heures 5 heures du matin so wiyama Allah akbar a yalti nde nattata galle moɗon taw futuro walla caggal gueeƴe sala naata ala mosta sala yalta ala mosta walla ni sala yeehi ha a hawri mo ganduɗa on ala jogani ɗum jawdi mum so wimo kaari hokkimo junggo so oppani an a oppata so yahani a yahata ɗum ko sogdo hoore muɗum kadi an kadi a waɗi ko ganduɗa kadi ɗum ɗo kadi fewnita hima ma yaha ganduɗa ɗum fewna tuma alna ɗum dalilu ɗum woni premier prison pawɗa hoore ma o kadi a tellani kadi ni ndimaguma ɗum foof koye wadda tan ko ganduɗa han ka wawana taw ñalawma o hankadi ɓenni jorɗa noon ala calcule hankadi woni a ñamotani ha kaara taw jomum kañum nana ñamane haara ne fiyane jala woɓɓe ko mbawi ko nana mbaɗi ko mbawi kañum certi hen nana fitina e hoorema taw an hankadi a waɗi fitina e hoorema aɗon kiya ñam aɗon kiya yar aɗon kiya ya ono poɗɗa arde taw an a dañani Allah a dañani indépendant e hoorema holko jari hen il faut garten hakkillaji e koye meɗen kadi somi ummimo ɗo mi faare kadi ɓe ganduɗa ɓe worɓe ɓe ganduɗa ɓe ponmi wiide ɓe taw kañumen ngala kono ene gañi wiyede ngala taɗa ala yami andu hooram so julɗo yonti ka garɗa ɗo he garɗa ko liggade so tawi an a ala ko hamma an fewjude ƴetta joom suudu ma e suha e ma jultoya to gommiɗa to so ɗum toon sa ari e galle baba ari e yumma ari e foof ma hayso woni jawdi wotuɗo mbawi layyade won foof ketton hen kono mbiyata ko ala walla ni kamɓe rewɓe ɓe ni kamɓe e koye maɓɓe hen sa ɓe mbima ala ko ɗo julten ma ƴewya layya hoore ma gara juula ɗo hen min e ma e suhaɓeɓe so ɗum mimi wawata mimi parani holko mi parani an debbo mbiya mimi parani joom galle ma wima jeehen mbiyana parani mi parani mi yahata il faut ma jaaha ƴeewoya jomum yaha waɗoya ko wawa adde walla ni hayso waɗi ni ko wawi adi fof ni ko wonde ɗi ko yooɗani a ari ɗo hen ala liggo a liggima a dañi a dañani ya rutto to gonnoɗa to juuloya toon min e yiyandam juuloya to gumnoɗa to walla sa wawa mbiya kaari an yaha walla tawi kadi on dañani kadi no jaaruɗon kadi mbaɗe huuɗo mon fof e dow sutura
kono ayel ɓe ganduɗa taw ngala walla taw no jogui mbaɗa gasna kanko debbo daro sinabuji estartiji goɗɗum e goɗɗum taw yummum jomum dana to jooɗi caggal muɗum ronko yiide ɓiyum ronko yiide tandu men taw an debbo ko an saabi ɗum hankkadi mbiya min ko ɓuurame gallam ɓuurame ni ɓuurame na pewna foof ma mbaɗa orde ma mbaɗa dressé ma mbaɗa foof ma a waɗa e ñawol a waɗa hen goɗɗum e goɗɗum ɗum jarani wona journée kollodiren jawdi moɗo jogui walla mi ala wona journée kadi faaro ala ko journée sunna e farilla koye on journée gonɗen kono hande o to gonɗen ɗo ko journée farniyagal ɗum gonɗen joni to gonɗen ɗo sutura kadi ene manque meɗen gila hande coɗɗa tan layyama hay goto nanta heddoto tan kala haala an woni hen worɓe ko beyɗe woni hen worɓe pommi wiide ɓe woni hen ko beyi ɓurni hay rewɓe ni wonde beyi min nde jami daral nde ko layemo 300 000 dañmi toon layemo 400 000 layemo 500 000 heddo ala haala ala titoro indo 3 jaltina bedda mbiya yimɓe yo ndar ana dañi jawdi 300 000 an dañi jawdi 400 000 sala wara mbiya yimɓe yo ngar pota ene pilma ene mbaɗa ni ene mbatta ndani debbo ma daroɗa hen so tawi ne juuɗa ene fota ne filmé kala ko mbatton fof oɗon poto oɗon pilma oɗon kollira on dañata ha jaam so wona tan onon tan poɗɗon pilmuɗon oɗon nanna statut yimɓe ɓe ne jiya hankkadi hay goto tan donc andu tan oɗo ɗum ɗo ham ko ɗum woni en gaari hankkadi oɗon jamanu en hankkadi noon ngar cikka noon an a ñaami cuudin tawa a ñamani suurinde tunu haɗema ñamde ha gaha mbiya alhamdulillah taw hankkadi réseau sociaux ji fof jii guide poɗɗe yiide potani yiide fof jii natti wonde suturo jiɗɗen ko baraji kadi ko baraji kadi ƴeewten ɗum noon wadde mbaɗen suturo e koye meɗen ganden kadi an a waɗi ma wol jooɗide wallahi ma waɗani a waɗi jawdi 300 000 400 000 teno mbaɗɗa ɗum de a miijaki ni hay won galle gonɗoɗa hen ɓen mbaɗani walla mamiraɗo jeltoɗoɗa hen no remi waɗa e mbusmi nawno ɗum hay ɗum ana miijota an kako ya fottanal film ala haala tan ko hay goto anda eɗen gaare aduna kulɓiniɗo mbatten hakkillaji e koye meɗen ganden kadi doole ɗe potani ballodiren e koye meɗen ko ɗum gaddannomi on hande mi hokkat on rendez-vous ha saaha goɗɗo inchallah ɗo e Winndere-tv.